On salminaama banndiraaɓe ndarooɓe men e heɗotooɓe men. Hannde ma ni min wondi e mooɗon daga ɗo MBC studio. E ɗe balɗe woodi hundeeji ɗuɗɗi atakeeji ɗi min jaɓi ɗi ɗum leldi men e dow wiigo fulɓe woɓɓe ɗum wallita ɓe yahgo diina goɗɗum ɓe acca laawol ngol ɓe roni yahgo diina feere. Ngam ma non ɓe ndaaro ko miijiɗaa ɗo ɗo. Ko yiyete e ɗo kanjum woni caɗeele ɗe ɗe keɓdiga les dow meɗen. Ngam bawɓe haala wi hemaadi feccake ko goɗɗo yurno nder. Ko woni non fulɓe meɗen nde fuu en waawi manoraaki hoore meɗen. Allah hokki en jawdi, Allah hokki en garal, Allah hokki en laamu, Allah hokki en andal, Allah hokki en risku. Fuu ɗum nafaayi. To ɗum nafi hannde fulɓe hawtaayi hoore, fulɓe daraaki faamindiri, andal ngal to ngal nafi. No mballitirɗon ko'e mon, no mballitirɗen en fuu meɗen. Andal annduɗo fuu to jangi he dogga nder gasol jooɗo latto bana fowru to heɓi hanyon tan e ɓiɓɓe muɗum. Nden bo ta yejjutu wiigo bawɓe haala wi ta yi waare maɗa nangi hiite, woɓɓe e yi'a kawti wujonde maɗa ndiyam. Na non, ko ngujon ndiyam njehe kawton wujanon ndenɗa e ndiyam ngam faɗɗon hiite ngel ɗon. Ngam ma non kanjum waɗi yimɓe meɗen ɓe ladde ɓe holatako en. Ko waɗi fuu kawte meɗen ɗe ɗe ngurtinɗen kawte fulɓe ɗe ɓurna pat ma joni yimɓe meɗen fulɓe ɓe hulai kawte ɗe. Ko waɗi non? Ngam ha joni woɓɓe yi'a wala ko ɓe ngi e leddi, wala ballal gongal ngal ɗum holliti ɓe ɗum wari ɗum waytini ɓe hoore ko ɗum findini ɓe. Ko waɗi non? To ha ɗum wallitire andal meɗen to nafi en wallitayi ɓe ngam wiigo andal hangal wurtinta lenyol fuu manginta lenyol tawnanta nder. Ngam non ma ni wiigo wala gongal ballal getal ngal ɗum waɗanta lenyol ngol. Kanjum ma waɗi woɓɓe fulɓe yi'ata hamɓe ɓe faamayi. Ɓurna ma yigo emin nasta emin ndaara no fulɓe ɓe woniri, a tawai woɓɓe ɗum wari ɗum waɗani ɓe nyawtirdu e ɗum wallita ɓe e nyawu nangi goɗɗo ɗum wallitai ɗum na he e yoɓi ceede, ɗum wallitai ɓe e haala ndiyam. Hande e jango he ngi'a goɗɗo fuɗɗi innuki goɗɗum ko o wawi ko royayi. Ngam ma kanjum waɗi ɓurna woɓɓe accata ko ɗum roni diina ɗum ɓe roni yahgo diina feere. So ngam non ma wiigo to on gi'e aibu maɓɓe enen haani ummoɗen daroɗen, enen wiccini ɓe meɗen, enen hubini ɓe meɗen ngam gonga ka ngota. Ngam non ma an ndarowo yahu woodi nder dosɗe leydi woni constitution, yahu ndara section 38 of the Constitution Federal Republic of Nigeria. Ta ndari ɗo a jangi section ɗum ɗon tan ɗum min inni a famai ko min mbi. Ngam non hanjum hani ummoɗen daroɗen kawtidiren, to na non e kawte ɗe e modiɓɓe men e marɓe laamu e marɓe andal e marɓe jawdi. Ngam non dole he to ɗum darake ɗum hawti e kawte ɗe e enen fuu. Kawte ɗe e kawtayi ko moye fuu hoore mum haɓanta, nden bo lenyol bo e dogga kawtal nga'al. Ngam non ummoɗen daroɗen ballidiren ngam kisnen yigo ma kanjum fooɗi fuu yaware nde ɗum waɗanta lenyol joni. Joni ma e leydi ndi a tawai ha goɗɗo yiɗi suɗuki hoore muɗum to wi'e yo pullo, ngam ko ummi fuu e ɗum ɓarana ɗum fullo, ɗum wara e ɗum wujana ɗum ɓalinde. Ko ngam non ma an gaɗowo dawrugol woni politics andu wiigo lenyol ma hamɓe woni lenyol ma, ndaru ɓe fombina ɓe iɓe dogga ɓe maɓɓe no ɓe ngatta pat iɓe ballita ɓe maɓɓe. Ndaru bano ande ɗe ɗe ɗum watta ɗe scholarship e jande e heɓanki woɓɓe no waɗa. Amma enen ɓe meɗen bo wala ko ɓe dole bo jande nden ɗon andal ngal ɗon hangal hisnata lenyol to ngol woni fuu e adunaaru ndu. Ngam non yigo wakkati tawimen e ɗo min daroto e toɓɓere amin nde hande ngaɗe ko tokkaki men e Facebook amin, YouTube amin ngam keɓon taskaramji kesi.
min wonduɗo e moɗon daga ɗo MBC studio e tana mo gollidai mi Aminu Umar Maɗaci ɓe gollidai mi mbiyami fa yeso so Allah yari yonki jarama.